ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow joom gandal towgal joom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Yaro? Argay. Addu seeso. Wor jonde. Min kom dan no jonde. Wa to yonan. Kala yonan taw. Kom dan non. Ndaren le gon gonno koy dandane pour ustude waktuji di ha usto. Comme ça so fini tan tawat kumtari. Tere yettim. Min yenno gonno koy ustude euro. Aɗa so fini mi dano ha Allah sara yoron tan mi fina taw ko joɗota ko juutata taw yimɓe kumto ay ko aɗanno waɗa waktu kam yonan taw mi halduma hen gueɗel mi fin law quoi aɗa andi ko mbimi aɗa andi kam komi rokkoɗo ma passe aɗa hoota fuur seede Allah miɗa anani komi rokkoɗo ma passe aɗa hoota fuur ko mbanmi ko baɗɗa an kay ko baɗɗa ko ɗi heewi nden mbaɗa bone holla e bone an kay ko an addi bone ko mbanmi saka mbaɗa ruttine fuuta holko mbanmi an ñanden haare maɗa e baba men oɗo kanko toñimi an hettomo jani an luwam téléphone a jeeya téléphone luɓam téléphone mi luɓami ɗum ko addi hen haare ñande hen oɗo babiraɗo ko Allah tan e yaasi so wona ɗum ko a gaddanannoɗo men caɗele e nder o galle ana anda bammoɗi ko haside wallahi ko ni tan waɗata kala hitade ko ni waɗata essaye waddemo grillation mi waɗa grillation e galle o hono koye ambademo e galle o mbimo ko ta aɗa jogui kerɗili o wi kam eyyi mboɗo jogui kerɗili mbimi tari aɗa jogui kerɗili rokkam mboɗo yiiɗi noddude mi jeewa so taw buubel omo wuuri o wiye wuurani par ce que buubel ala téléphone mi jeewata so taw omoni wuuro o wiye wonani wuuro o wi kam merde mbimi an ka mawɗo oɗo wiya merde par ce que ka mawɗo sa wi kam merde min mboɗo wawi kadi ruttindemo merdas o wi kam wiyam merdas tan mboɗo waɗa masalaha tan o wi kam ngallu pep tan e hinere somi wonano comme gorko tiddu mboɗo wawno yiilede mais comme gorko tiddu mbaɗmo répliqué gauche pimomi e gauche o tan e reedu ndur tes tan o sami mbirimi noon pimomi palantere o mbaɗi palantere o kel palantere o waɗi kel tan yane e koygal ngal ma kuk tan nde o yane e koygal makko kuk o puɗɗi wayde mbimi mi kaasi guiyel ma te min mi yiɗa piidemo par ce que mboɗo andi min ɓuurimo doole kono ko toñowo eyyi ɗum foof e wade noon dal ko toñowo o toñata yo ko an woni cuulel dégaji ma ñande foof ko kalaɗi ana ɗum a watti luɓade téléphone aɗa nodda buubel an kay haqqille ma nana e buubel ala haqqille ma kay nana e buubel wona mi nani wiya ko a miijotnoɗo yo Allah subhanallah yo la ari selli mina hakkilam no waɗe buubel o ɗakkiriɗo mo ganduɗa won dayi hol jogo hoto faama no ruttode hakkille mum no woni e buubel min mboɗo jogui debbo bare no faama mboɗo rutto hakkilam no woni e buubel ana ase an addani min wima hakkilam no koko wonto e buubel min o wima noon min wima noon
hakkunde ma Allah tan a nani mbimi hakkilem no woni buubel wiye mboɗo yiɗi yurdade e buubel eyi ala fof ko mbaɗa kam ɗo no radio watteɗo réparé ni Aissata mami min de komi ganndo o sabu o buuɓel bojji jamma bojji ñalawma o ñaamani o yarani te min ko ɓuri kam hen haawde ha haymi nde namdimomi numéro o wi o seehi numéro makko ka waɗakki tan koye hakkude min namdimomo gure makko o limini kam tan gure 17 ari o fawni kam a wawa hen andude holto woni wuro makko joni holno mbaɗantenmo te minne pelle fof mi ƴeewi alla fof fedde nde ganduɗa mi ƴeewi mi yiyani min lahni mi yiyani ala tan mbiyomi hen e pelle amen ɗe wonaɗe dungel wonaɗe suray wonaɗe sohmale ala fof ɗe keddumi en tout fof cas mi yiilima mi ronki en tout cas Aissata ni kam oɗo condition kam so jogori wonirde ni e galle he ɗum wawa marsude de te ko an addimo ɗo an addimo ɗo de kadi ndegam no woodi ɗumde no woodi kono noon kadi ko ɓiɗɗo debbo teɗa andi jamanu joni no wayi gonga a wawa wadde feere jaltina ɗum galle ina wawi yanede no wawi gañede to ko hen ƴeewa tan feere no mbawɗen wadde male oɗo ɓiɗɗo debbo ina yiita koreji muɗum surtout ma gorko makko oɗo mo ganduɗa ene kañum nawi haqqille makko ɗonne kadi ko gonga kono joni hol feere ji miijiɗa mbatten Aissata min ne mbaɗa andi tan deedoyam ko miijimi ɗo ko mi anda noon no mbaɗaten ha mbaɗen ɗum jiilmi ko ƴeewde so tawi o funtodirene makko pour mbawin filmudemo mala eɗen nannomo no sukaɓeɓe mbaɗata ni haysoko baba nannanomo hen TikTok en Facebook en aɗa WhatsApp andi gasi hara koreji makko jiite hen an neta yaani buuɓel yimɓe yii kam mbaɗata ko buuɓel jorɗo oɗo sa wimo ɗi gari o addanma goɗɗum kala ko kalɗa tan o adda goɗɗum o fawa o ne sikkuɗa ne jaɓa filmede baba no wawi funtodirde ene mo wawi funtodirde ha filma mo moƴƴi yimɓe daña ɗum ɗo joni kay moƴƴi mi woppe junggo mon kono kam mbaɗa andi kam ɗiɗo bojji kam tan subaka jamma ñalawma kam en mbawa wonirde ni hoorami ronki ɗanade hooram nde fof muusa Allah e bojji o jamma bojji ñamani ñalaw o yarani so rafama ɗo ko enen tampata en ganda koreji makko wallahi ne woodi aussi wallahi ne fof muusi ƴewtade ɗen no ɗum muusi kay vraiment kono dal deedoyam ƴeewen ƴeewde tan mami haalde baba d' accord jeema funtodirde e makko so jaaɓi kay ala probléme mais mbaɗa jeema andi funtodirde e o makko buuɓel mo jiimi o men dañ feere nde ɗon men dañ salla jaaɓi men jiita hen koreji makko mbaɗo mi fata nder ay moƴƴi e kay mi ɗano jarama en tout cas dal komi rokkodoma passe aɗa hoota fuuta par ce que mi tampimi maayi hakkude maɗa he faama sabu komi jinnoɗo wona memi hayri wonta wonde nden bonne dañe e galle o bone nden hay goto ñallata jaam e galle o nder jaam ñallata e galle o nder kadi jaam walata e galle o saabu momi wat buka uji mami addu ɗo hareji mi gasata mami habde e worɓe mi habde e rewɓe kadi mi adda délinquance e galle o ɗo kay ala worɓe gonɓe ɗo ni wona ko minen tan rewɓe gonɗo eyyi mi habde e moɗon minen rewɓe eyyi fiye mon ngallu ɓe paɗɗo ɓe mbaɗa goddum par ce que min kala ƴewde wino haɗa mi faama mboɗo wawi hirsude mo an ɗa yeehi a watti miijade buuɓel kay mi miijaki buuɓel woto takkam woto takkam asi woto takkam wallahi mi miijaki buuɓel wona so a wiyama ni tan ana noddata heege en tout cas dal ko a kotoɗo fuuta ko a kotoɗo fuuta so a wawi gandama mboɗo hoori ɓeega no nangi kam anen mboɗo hoori a wiyanimi kumtani nane a wiyanimi haydara min cikkatnomi ana woni moƴƴo e galle o kono gilla garde aɗa waynami e galle o e leeɓini kumon hakkore ma ete an wi kam yomi jooɗo ɓeega so a woyi ha woyi ƴiƴam de salla jaaɓi ko kotoɗo billahi wallahi somi jogori hoorde mam bonnu ko heewe galle o mam bonnu ko heewe galle sisuji yen fof bonnanmi e galle o ala suwa fuddade mi woppata ha gonga ha wona gonga so woni gonga minnene mi gongina ko jinmi wadde ko eyyi mala ha yesso ko lawol min sam mboɗo tiiɗi hoore min mboɗo tiiɗi hoore ko fakka ma anda ni mi yi ɗum he ma yaw ni babal ngal ni a yi babal ngal mi petti ɗum babal ngal eyyi ma wulluɗi battuma tawde eyyi gami ko holludema tan a yimi petti babal ngal oñi donc ko fawmi hen ko nen neɗɗo pawmi hen tan
ustad tellement yimɓe galɓe ko kamɓe jam ay none ko wiide itta jawla wiide pap ɗo ko fade o ɗum de so yi dajjita suudu ko anase anda kam anase an ɗo ka waɗira ara itta jawla ana famani la ilaha sidiga Sara Maimunu chicken ko gertogal e ɗemgal angale debbo guurɗo to dowlaji dendude Amérique nokko notirtoɗo choléra do no jogui sen mum yutti ɗo jangginat nde fuuli fuutankoɓe guilay gandi men ha e fina tawa men so gosi mum so karo mum cakiri mum ha e laru mbahal e ko nendi hen sa waɗi abonné e sen mum yutti jiya holno hanki men defirten holno tubakoɓe defra ana andi ko mbawɗa kewnude dowlaji dendude Amérique e kala ko takki choléra do kala hen jiɗɗo commandude nodda ɗum addanma ana andi ko mariage ko indi ha e anniversaire walla ni ko événement dini kala hen ko mbawɗa jogade jokkodir e nde ɗo tongo waɗa indicatif Amérique mbaɗa 1 mbaɗa 7 mbaɗa 2 mbaɗa 8 mbaɗa 6 mbaɗa 8 mbaɗa 9 mbaɗa 1 mbaɗa 6 mbaɗa 8 mbaɗa 9 min Abou Diobo de komi wiyowo Yero Sow yo ar min ja choléra do ene cappa ma an hande ka ñamtiɗo koy hande aɗa fixi de Kadia kam jiɗɗo goppa kam tranquille anani saabu an kala ko kewe galle o juuɗe ma jaltani hen eyyi e mam boy andi ko woni min ko mbanmi galle he nafama nadgol Yero ɗo est ce que a jeeyake tottuɓe Yero paas pour yo Yero ar ɗo séri koko hoto wi noon min wona séri ma mi natti bardude ma i a woni séram bandam mi natti yidde taw mbaɗa yinno taw mbaɗa wiyatnoma mon amour momto hande ala mi momtata joni mi wiya fama mon amour bom ɓurni kam wima an fama holo fama goto wona neɗɗo moƴƴo an ko mayda ma jiiloɗɗa an aɗa susu wiide fama mon amour o galle ko hulɓini hen Yero warete laaɓi o ƴettato hirsuma mata mbawo pour Yero ambata anda Yero fama o fijani hen o jalani onon Yero ko Allah walla Yero ko malayka ha kala an Yero añat biɗo fama mon amour mimi kala ñande tan Yero ɗum naate nofru makko o warete famade wonta nande fama e ɗemgal am so Allah lamɗo jaaɓi taw Yero mon amour añat ñande fama wirdi kam fof mo wi ɗum mon amour mais an ko woni probléme ma an accu Yero e fama an ko min woni séri ma gila ɓamda nadde galle he ko an woni séram annene woni probléme am ko an e Yero min an e Yero min kam an kam oɗo Kadia woppam wiide mon amour nda gila mbaɗa bardanoyma wona joni mi natti bardude e ma nda min jikko ma o e jikkamo yaadani min hande ɓurmi bardude ma anani te sarenta comme dendinoma Yero Yero kam to suuɗi waɗɗani taw Yero jibini fama ha hay goto suusa wiide fama mon amour ma laaɓ a suusa Yero de Yero kam jogui tan ko loosol mum kañum ala mawɗo ala cukalel mam hollumo min koye fama bardumi taw kanko jeeyi fama ma laaɓ an ko ɗum taxma noon wi aɗa salo dewgal ngal kono dewgal hakkude Yero e fama ko min waɗata ɗum min haɓɓata ngal hangal tiiɗa anne kadi mettuma goppumami ko ɗum mettuma goppumami ko mina woppata kam he daara ma ɓooy wadde somede mina ma ken ɓoyduɓe wona hande min an woni séram ma ɓoyɗode génération kam a nanata ɗum sona joɗɗa dama galle ɗo paɗa joom rikkoji woni yewɓe rikko sukaɓeɓe e yiltoɓe feeraye e safalɓe tottiroɓe darabɓe ɓen nde noon mbawma yidde way hakkude men kay c'est fini gasi min natta e bonɗo min mi bonani noon ka neɗɗo bonɗo ka haasiɗo ko te aɗa andi Kadia ko woni mbaɗa moole Allah min korka koko nangi cormami cortumami o mi yiiɗa hay min komi korɗo wona neɗɗo mi wona neɗɗo ka vaurien ka vaurien neɗɗo mbo yiiɗa haydara e hoore mum dak kala jiɗɗo Yero a yiiɗa haydara e hoore ma min te yiiɗi Yero an hande a welani ƴiƴam de hay vaurien en foof ari hen ka vaurien mbima i hande aɗa metti ka vaurien mam ƴewno kumtari mbelde anani ɗum woppima ay bahen ya mbeɗam yiimi yeyi o war kasma Yero koye an fonno bardude Yero koye an fonno bardude o fiima tan hammana o yanema ndax min kam mbaɗa andi kaaɗi Yero ɗi e kaaɗi ma ɗi mbawi yadude morma ala fulla ala fayda caggal Yero jeeyi fama hay goto wiyata ɗum mon amour hikka laaɓat
yimɓe ɗo jooɗi wallahi asi wala kam caɗeɗe hanna ɗon kala ko jalata yasina anda ko jalani hay ko jalata yen ko jalanɓe yaro hey yasin min komi naƴɗo ande ko yero ko kangaɗo an an ko ɗon tolniɗa o nde hanga nde haydara heddande fellita ha guede nde mi winoma cahen tan mbiɗa muɗen ala joni kay mi muɗata ko mi ŋaɓɗo nan ɗon ndeke ano ko kangaɗo de o sellani de o nayi mun gardani de aɗan ko jinmi haalandema ittu dewgal ngal guilay law haade ɗiɗo e tato nanani mi haalnima noon a jaɓani o ko kangaɗo itta dewgal ala mi waɗata ɗum oɗo mbo mi kalɗo ɗo tan miɗo fija tan miɗo itta dewgal omo hela omo hay oɗo 16 ni ko seeɗa o hela ɗum ko bonnuɗo baafal o kay ana andi no paɗani mi ñaago Allah tan e nelaɗo muɗum o ha korka gasa mi funtamo tan yo ya fuur o nela koreji makko gara fama kam won mo yiɗodiri so ari tan mi rokka ɗum o ya ay o funtere ko joom ɗum kanko ko ɗum ɗo o ɗawa hay sa funtimo jaɓata ay minen joni komin foftuɓe gueɗe makko minen oɗo ala foof ko hollani min gatuleji e oɗo galle minen min korat ha a finat korka haade midi yonde tawa an fof a sumtima haala joni minen min jogui ɗo suko gorko goto somin gande makko moori on tan min noddat holi biyeteɗo moori nan ɗo e legal on so merdini min ɗo somin noddi ɗum on so naati gallo tan jamma ko dañama sabu Allah an a noddanta kam moori par ce que argami halduma noon ko baɗɗo kam menacé noon nane e yewtore amen ko baɗɗo kam menacé de o wi somi itti dewgal makko hakkude makko e femme ko baɗoɗo rajahi galle o he moƴƴi o wawadde ko ɓuuri ɗum minen hunde fof holle min ɗo wadde nodde moori réglamo mi anda sara nodde kono kam ko montre kay so réglaka wonta neɗɗo on yo ar ay min ƴeew komi dariɗo marsa thiaro e paami to Diawo Dia tisi an e hoore maɗa andi commande uji janani nan ɗo kewi tefe téléphone am mbiɗa yaha mbiɗa addoya guila e law an noon an e bone ma saɗa wawi saɗa arta addor moori min acca mi yahata Diawo Dia mi ƴettoya bagui janani ɗi guila e law eyyi lawol jam gaddora ko won toon ko foof mona nguuram arti waay e séri koko to jamɗa ɗum wama salde waay an aɗa huurera waɗa promenade waɗa ɗum meykino wona koyɗe maɗe kam moƴƴani koyɗe ma tiiɗani ɗum tahi mbaɗa yaano an ɗum tahi mbaɗa yaano a tampani korka ka korka mbaɗa waɗa ɗum meykino woni mence ɗum ko suka mbaɗa wadda hen mbaɗa wadda hen an anda foto ƴettuɗa ɗi parole aji ni mi ɓooyi Dakar aɗa nawɗi boye Dakar ka goɗo joni Dakar wonti pa Dakar wonti pa Dakar ɗum tagui nobbmami noon Kadia min kam mi noɓani min kam ko mbimami ko mi woppimo tout tranquillement an accuma to bonnu deɓa annere sehlagal men enen ɗiɗo natti Kadia natti wonde mona muuram te wona ɗum ni an kam min guila mbiɗa ɗo aɗa wiye fama séri boy ha hande mi nanani mbiɗamo noon i mi yan taw fama a yiyani fama aɗon gonde galle te fama nen fo mboɗo weɗum mon amour a meeɗa widemo noon a wiyat a nanani a suusa ala wona an aɗana an ko mettuma Kadia ko goppumami ko 1000 francs wujam noon e 2000 ajam ɗi dokkannomami ɗi ɗin kam joni bientôt ko fama jeeyi fama yowa kimi hakkude me ma ɓuuri welde enen ɓuuri yaadude wona min wima noon acci fama yero a wiyat hakkude men enen ɗiɗo no welno e ma min kam welano e yam Kadia ala ne weele yam de kam ƴeew e argay ko weele yam ko noon wawa woppude ɗum min woppi noon ala mi jaɓani wona min yidno mi natti yid min mi nattani yidde i wona joni aɗa nden gorko wiyatno mi seeri e joni an seeram min mi seerima noon mama e daro min mi seeranima de pour lambade seerma min de joni koye fama gon Kadia an he ennemi no wona e galle hol ennemi wonma sehil taw ko ennemi ma hol gonɗo ennemi ma a yitto hen hoorema Allah ni seedimi wona ennemi ma komi jiɗɗo an mbeɗa andi a suusa yero
an aduna Allah fo so renti ko yero woni Allah ma min yero mo hula ɗum wallahi haala ka woni ɗo tan min ko jikko yero woni ko welanimi a siftiri no ñohata ɗo yero nde wona cikkanɗa ho ala ɗo min ñoh yero inde o ari nde de ɗum min gila mbaɗa haala mbaɗa nde on wone salo wallahi anda yero yaltata galle o signe ha tampumi ha nde o ari nde mbaɗa kono juppaɗo glace ni onon kuli yero way min yero nandi mi faalaka ɗum billahi suusa yero onon jetti Allah ko pinanmi ɗo ko son finano ɗo yero no neegi rufde kumtari mon way omo andi ɗo so rufi ɗo kumtari walla waɗi ɗo bonani omo andi ko tawat ɗum hen tagi nde wima ummode a ummaki aɗa molono yero Allah kay mi ummata aya mon amour mo séri koko wukit sa renaki yero heɓuri ko wardema ɗo e galle e madame aɗa fenama kumtari nani